heɗitoɓe yelan nana be moy min woni yawa wonde Fahad Bodejo ɓiɗɗo Alhaji Bello Bodejo on ɓiɗɗo mako woni ɗo me tatan ko min wiyata je min yetti Allah Allah kan hande ɓe waɗi withdrawing case mai kuma alhamdulillah Allah okki en nasara ba hande inchallah hande min keɓi gida men to wuro inchallah. Fahad larugo lebbi 5 ko dottijo ɗon juuɗe hukuma noy gendam latti ha saare be ha leñol. To ha saare bo je hunde ɗe fari wallahi min nanai belɗum amma alhamdulillah andi hande e jango de Allah watta ɗo komai amma alhamdulillah ɓe timmini ko ɗume ɗo. To noddadu ɗume a nodditata ko a sawra sakiraɓe bandiraɓe ngam ɓe tokka ɓe sewo maɓɓe be hakkilo. Andi himɓe kam minon ayi tawi en ɗo minon fuɗɗo min nana belɗum woɓɓe bo je waɗi taimako e addu'a min yettaɓe Allah waɗa barka min timmini ko ɗum inchallah mi yetti yawwa.